sa haala eko famɗiri haala noddago joom wuuro ko adi fof o joom suudu yeronde are wuuro nde holliddema komi callinoɗo wona gonga wona gonga uy wona go na wax ne mu demee kay uy wona go na wax ne mu demee xam nga Diomboura je demande ma parole maa war a wax haal an haal la ñuy wax nañ ko ñun ñaar mu am lu ma wax moo tax ma ñëw ba ci yow kon buñ fi ñëwee rek damay waxaat far njaaral parce que yaa ngi koy daraam di ko mel ni ko koy jéem a nës-nësal te du déedéet kii ci boppam do aan mi tottoma debbo daf ma ko dig hokkuma debbo mi rokkuma debbo an wax ma ko ma am ci moom confiance wallahi ko hoolare mu dem ba ca biir a biir mu accu debba jël debbo tottu jarbaatam yo han ɗum ko jamfa ko jamfa ko jamfe ko jamfa boy te jamfa googu mu jamfa nag war ma ndax ma may ko mbokkam man naa yem foofa mu jeex gasi mais da ala heɗa ho kayne haalde haala heɗate haala heɗate li ma ci gën a métti mooy dafa dindi sama dignité ci koñ bi dafa ama la ma doon représenté ci dëkk bi wallahi ka kilifa lépp dindi na ko ndax kàddu boobu li mu ma def rejeté ma jaratuma dara ci dëkk bi ba pare tax si dolli dañ may ñaawal mënoon nañ maa ñàkk a bëgg ba ma waaye ki ma naroon na may te mayuñu ma ko saa bu génnee day taxaw di ma xaar mu ñëwee mu wax ma wax benn wax loolu genre crédibilité la may dindi ci dëkk bi te mënuñu ko mu bëgg nag Diomboura xam naa ay bokk ngeen waaye man it ci bokk gi laa bokk ndax nag ku fi am 40 ans wallahi gila Allah duma ɗum ene ma saɗede Fuuta war nañ maa njukkal Mbaye waaw a jarama nde teddiɗa kam hen Baba Galle an jam fo mbaɗɗa oɗo e ya garta mo dugi hen o wi hen guinden ha joni o dartini liggey makko fof mo doga hen a waɗani o amande nene ma luwa kuugal yanaɗe ma an Baba Galle aɗa yoɓa sappo e joyi ujunere hen hunde fay kesuru hen hunde nawa ko dartiɗa liggey makko defal ndànk dama jóg xam nga yaa ngi wax de dafa maa war a fay li tax ma gën ko fay dafa am luñ ma war a fay nag sama dommage de intérêt kay mu war ma koo fay nag ndax nag fii ñu nekk ci nuñ koy wax sax salaamaaleykum maaleykum salam keɗɗe kam sa dommage intérêt o addu keɗɗe kam sa heɗem sa bisimilla haal taw ka keyɗuɗo walla aɗa wonko cohluɗa fadam sa an Diomboura Diomboura wuy leen ma mosal leen ma ci olof nag tuuti ndax fii tribunal luñ fi xas a wax dafa war a leer leen dama mosal ci olof may dégg Diomboura ci biir no foti yimɓe ƴamiɗo e wuuro ngo keɓan nanandeji amin kan doɗɗa rewa mi sohlani ɗum a yiɗa gonga walla no foti yimɓe ƴamodiri keɓani Allah no foti yimɓe goni ɗo e wuuro ngo ƴami eyi keɓani no foti yimɓe goni ɗo e wuuro ngo jeehi ha kumani kurtinani no foti Baba Galle ɗiɗo haallaji fewɗi ɓaleji mi yiɗa ɗum a yiɗa gonga no foti yimɓe ƴamide a yiɗa keɓani kumanani a wona yiɗa ɗo gonga hoɗirani caggal noon jiɗa gonga ko kaɗo dorƴiri ko pinirɗon hande Diomboura yo timmu an joni Baba ɗe ñakki an ƴewwade no Alassane Djiby Gaye to Dugel ko gardiɓe te ko Diomboura timmuɗo ne andi nde haalata nde andi nde noddata ne andi ɓe noddata ala de heɗo léegi lu ma ci kii ni so tawi ko ni woni gardigu ma eyi min hoto noddiram hoto noddiram Diomboura léegi nag doo wax ak kii an saɗa wawi jeyna jam ay o nannanuma e a feni bay bran xasi yow ngay ab xasida yow sa xol bu ñu min ɗum Diomboura anne kilifa won kilifa annene way ya Diomboura wonat kilifa waxal ak moom bala moo dem noddu ɗum eko waɗi fayida eko timmi min mi yiɗaɗe kecce Diomboura waxal ak kii bala moo dem ay koɗo xanaa kon kon dang ko ragal heɗo koɗo jooɗo ko jonde koɗo annene a ƴami a yiɗa anne foftu woy ma yow matuloo li nga doon yow matuloo li nga doon ala fof ko mata kay bu ñu demee ban la Diomboura problème am ñu ñëw war nga ko mën a lijjanti kii warul tax wax ji dam ana fay gi wona debbo wi yiɗama
jam jiɗɗo makko an ko yow yaa gën a nilaar ñëpp yow yaa gën a an ɓuri wonde ko aduna fof a yattat wuro ngo yow may ma jàmm yattat wuro ngo may ma jàmm muy mel ni asbës su ndaw nii di ma harcelé yow da nga mën a def benn foofalam a wonata ko e mburu tan do dara suudu man mënoo maa dàq kër gi yow da ngaa mat dara maa ngi koy lijjanti yow dem ma ama siw doog sada yow yaa matul dara yawuma yaa matul dara matoo li nga doon joni fan mo pumaɗo mi naatti a suuda ñu pal la tamanoo rek la problème bi gonɗo mi naatti a suuda haalde hoore ma yaay dem haalde hoore ma yow yëpp me silka tige ngeen rek yéen ñëpp a yem ayo mama mene kañagu yer argay wo yaro an gorno dum argay yaro après moi yaro reste là-bas yaro viens ici yaro argay saɗaɓe tan probléme uji siiɓa suuji hay goto andal wona fof woni ko mbaɗmi ko woni gonmi koye wallide asimi e ndefu ngu aɗa buuɓel wawa debbo joni dañmi debbo noon joni jewon ɗon kam debbo lekata onon jewon ɗon ɗon on tottuno kam ko leggal tottuno ɗon kam mo ganduɗa o debbo ndeke nde serti rewɓe yero nde serti yero artirɗo yero an oɗo suwa dewga o dañani yontere taw e galle yero an anda sa dañi cuuɗi ɗiɗi ko balɗe ɗiɗi cuuɗi ɗiɗi balɗe ɗiɗi ferti ko ferti ɗum joni joguiɗa ko cuuɗi ɗiɗi ala cuuɗi ɗiɗi joguiɗa suudu buubel suudu asine goto bâtiment ji ɗi min geggat tan cuuɗi ɗiɗi tan joguiɗa e galle o foof suudu buubel suudu asine yero cuuɗi ɗiɗi ko balɗe ɗiɗi cuuɗi ɗiɗi ko balɗe ɗiɗi mun fof jeeyi ko balɗe ɗiɗi sa nanta mi yettanoma ɗon asini sa woni toon balɗe ɗiɗi mi famani mbimami an aɗan jiiɓa affaire o guila to haydara kewani asimi mbimami sa woni toon balɗe ɗiɗi a ummot toon jahata buubel balɗe ɗiɗi sa woni to buubel balɗe ɗiɗi yontande yo a faami iyan kay salimande yon iyan kay ndeke aɗa andi ko yahre ko iyan yera ɗum no wonir ɗum woni buubel min mi softanani gueɗe makko asimi omo loro omo haalde yam haaluji belɗi buubel wawa dow a wawninomo ɗum est ce que koye ɗum gurnunoɗa mi wawnani ɗum asimi ara tan wawi kadi min no belami so welama mboɗo wawi walde to asimi balde nayyi mi yaha buubel mi waala toon ñalawma goto te mi waali toon kadi karelli makko ɗi o harat tan kadi ko bollay kaw fof mi namna hen jaw buubel omo riide jamma hoto haalnam ɗum mi haalan ɗum mbimami ko ya fondu balɗe ɗiɗi ɗa balɗe ɗiɗi ɗa to asimi hankkadi gasi ari asimi riidata jamma fa suudu buubel ala walla mi taw horom tawen honde ana kaw ana fondi ya wallahi horom tawi ana fondi anda selle hoorema wallahi kawa sellani hoorema ana fondani ana aɗan ɗo kaw gogo yasin ari nanguɗamo ɗo gogo asin nan dar a yahani dar o nan tan gogo yasin tan jettata yontande mum par ce que kañum woni lembel ma jeewo ma a jottanimo yontande mum kadi hoto gonnoon hoto gonnata ɗum o nan ɗo oya nanto min mboɗom ɗo goto woni ɗo koye on goto tan hetta goɗɗo o ara jera an ko ɗiɗo joguiɗa hono ma sa joguima ɗiɗo ko balɗe ɗiɗi mun fof an a jogui ɗiɗi ta noddi goto a noddat goɗɗo
ala wona noon Allah noddaɗo an luwama won weeɓe heɗemi haalanma luwama o heɗemi haalanma hirande ɗannotoɗa laamu mawo ɗannoɗa wona laamu mawo rewan lawol laamu ma rewan lawol laamu ma rewan asimi ɗe diko siɗe ɗo laamu ma rewan lawol kalɗiɗa foɗa haalno yareɓima ɗum ko ɗo reglirte yaro asimi gasni heccanki hanki hande ko buubel de sa waɗani ko way noon mami noddu giƴiraɓe manel en ɓe kamɓe fof ɓe ngara ɗo ɓe tonguma ha ɓicca ɓe nawma to buubel ɗum battinten wadde te so yi ɗum kam wallahi o joni ñakkaɗo wadde min nomo nodda caali jakka babiraɓe ɓe tonguma ha mbiya kek ɓe nawma anda haala Buubel ko woni gogo Yaasin Faraysa o yontere hannde ko naate galle o mi sikkanno so are galle o hankkandi caɗeelam gasi kono ko jooni caɗeelam futti e mettam imagine gogo Yaasin ñalawma ara aɗa yiya gorko ma oɗon pijja oɗon jala oɗon ngone e mbelamo so jamma ari tan wayranno o wona gorko ma ni wayno o andama ni o meeɗa yiidema haala suwa eyi kono ummoɗo joɗɗa ɗo noon ummoɗo joɗɗa ɗo ummoto min wona gofo ko balɗe ɗiɗi walla wona noon ko noon tigi joni noon yero yontere hannde mi yiyatama mi nanatama so wona ñalawma so futuro yoni tan o wayno goriyal natawol e nguuna muɗum ni wonta yiidema so wona janggo subaka eyi ummoto ko kalten ummo mi haalanma il faut kane Ali Bawar nodda ceerno Aboubaro Agnam Gole o haala ko sariya wiye ɗum ɗo sariya wiye ɗum ɗo joni ma kaw kane Ali Bawar noddu ceerno Aboubaro Agnam Gole Agnam Gole de eyyi joni kono ummo kam joni an kawma baba galle réglino ɗum ɗo ha paari min de mbiɗa andi tir yorone ngati koy yimɓe ne mbiya mata so oɗo ari ma jaam daña ndeke ko ɗo bone fuɗɗi yew noto mi haalanma noon accu boƴƴi ƴeew hay so nawle yima aɗa woya yewete nawle so yima aɗa woya so yi bojji ma yewotoma oto jaɓ ɗum hay saɗa jogui ko musma oto jaɓat woyde notomi fompo gonɗi ma ɗi ha laaɓa cer hay saɗa jogui ko musma oto andu sa wirtimama yo yeeso ma laaɓa ko ɗum woni hakkude ma e nawle wonde ko wona laawol an aɗani wona kaw baba galle nan wujjanma yontande no woppi goggo asi to hennene Dakar an aɗani subaka foof nde pinɗa mbayata kono bol nickel ni aɗa ɗelka aɗani bol nickel so fawama e nangue waɗata ko ray an subaka foof Allah noon mbayata subaka foof Allah a softat a jogoto vitesse mawɗo ɗelka debbo kay so heeɓi yontande muɗum ko noon wayata ay kangaɗo jiɗɗo gorko noon ko on kawrumi hannde joni noto mi haalanma noto ni ƴeewam ɗo mi sodanima ande hesel pul mi sodanima cuuray mi sodanima gali ƴeew hande hay goto wawa haddema yontede jinmi ko pitta suudu ma ndu ha laaɓa pewna ɗum ha feewa lootoɗa ɓandu ma ndu ha laaɓa mi yiɗa mukk français o daara yeeso ma anda honko woni hen mi woppat ɗum mi woytata oto way mi woytata kono yaro ko ngaddo yaran tiiɗi o ere goggo Yaasin on mbawa e makko hayde kono min ɓuurimo ngadde hande hande kay min kaldat par ce que o wi ko mi wawa defde ono wawi defde en tant que noon ono wawi defde mi heɓat hay yontandam ko hedde yam ko o wi ko o tan o heɓata yontande muɗum mi wawa defde mbimami ummo jehen hay ndefu mami jangguine mami holle foof no waɗirte ha safa français o ƴewam ɗo haydara o nawantama haydara mo andu ka ceemeɗo e nder semeɗɗe ummo jehen to paami ummo jehen nder paami aɗa ɓeyda min ummo jehen nder komi kalanowoma
umma ngon koy halnoyde mo umma daw umma arje hen dar mi haalanma mette ɓeydima ko yeeso tan fayi accu mette caggal mi wima o ta way omo bojjima mi wiyanima noon pourquoi yarane jaɓa pourquoi yarane jaɓa min mi naaramo ñalawma tan jamma min naaratamo eyi jeen mi haala debbo tuba o wi kam je reste pas holno wima noon wi kam je reste pas mbaɗandi tan wonko waɗani ɗum ɗon ko baɗanɗo ɗum yaro eyi arje wi kam je reste pas eyi jehen ɗum ne yooɗi huccita yam so yara wiyanimo haydara no wi kam je reste pas ni wadde yara ne weela ko wima ɗum weela bebbe naam yasmin bebbe min noddumama ɗo noddangam go ko jam bebbe so guppowo ani tuura e juuɗe mum mara wona gila asimi naate oɗo galle ha hande buubel heɓani yontande muɗum mi nana ala nani gila asimi naate oɗo galle buubel heɓani yontande yorol wi tan ko la suudu buubel natta ɗum eyi kay mi siri dow mi sammi less min noddi mi haali hami tampi o wi tan ko la buubel nani koye dande mum tan woni mi famani ko asmi haɗi yara yaade to buubel walla kay yaro wi hani to buubel somi noddi asimi mi haalni ɗum o wi o haalni yaro woni mo jaɓani somi haalni yaro kañumne wiye ko asimi koni hay goto anda ko to hunde hedde la ilaha eyi ɗum kam bettano joni noon mbinomi taade ko noon yomi nodda mi haalanma wasta an taw hon ko mbawɗa hen kalda e asimi ɗum bettanimi noon ko noon yasin hay kangadde yiɗi koko laaɓi aɗani kam yara kam koko kangaɗo kono yero nandi ko waɗata ko asmi no wayni asmi no way laaɓde min ko woni ko galla non no way laaɓde o wuppa to fitta to ɓuftoto ala ko watta parfum ngaji machallah min kam ɗum ɗo mbeɗa miijino ɗum e ɓernam mbeɗa hulma ɗum haalande seeɗa heddunomi ñohanma ɗum mbeɗa hulno ko wayni o mbiɗa ko yero ko yi mbeɗa andi laaɓal asmi ngal ɗum tagi o wi omo anci buubel kono ɗum kam so Allah jaɓi mi yeɓata ɗum i hoto asmi o asimi nana duɗal to omona karnane ɗa defa ɓottade min haali hami maayi mi tina min asmi o ari arde gal asmi ko ari ɗo ko yontere hande ari gal amde asmi kake gila yetti gal yero wona ko yiɗi toon nula toon yawa ko yettoy gila asmi naati ɗo de a yi asmi ari gal ammi joni dal bebbe omona kartane to kala ko mbawɗa hen walla min mi tampe min hay sa noddanumi komi jogonnoɗo arde ƴewdam saabu ko wummi gallam ko so Allah mi yiyani min e faarilam amin jeewa mbaɗa jogonno arde mi ƴeewa rewɗo on kami rew noon mbeɗa naara joni mi komi maayiɗo Allah ne seedi seedemo ko wallahi yasin moma e onon de on guurɗon nde ɓalɗe anda ɗum mbeɗa anduno o situation ko ɗo tan wattinta ƴeew hande komi mbiɗo somi gayni joni mi noddat ceerno Aboubacar Agnam Gole e kanali Bocar hokki kam numéro makko e mi noddamo kam mi ñaagomo woda fi sabilillah woda ko hokkimi hay so ñaagonde Allah mi ƴeewa wadde yero mi andi noon sa waɗi ñagude Allah yero runkitima asni no ala wona ɗum kitade kono kam yo rewnu ɗum ɗo laawol nde ɗo yontande ana meeɗi yiide dewnugol yontande lawol no ñagade Allah ane ñagane Allah koy yasin ande andi hanno ceerno Aboubacar de ɗum kam e momi haalde asmi de momi haalde makko ko mbawmi asmi ɗon kangat tiɗɗo hoore gasi asmi no waɗi tiɗɗo hoore haalde de ko tel waajo wonɗo de eyi kañum mbaɗɗa ça va bien aɗa selli mawɗum an kam onon ko mbaɗon ko poti ni kadi jahon tan mbiyon fes hay goto yiyatamo mbaɗi hollo onon debbo mo gaddan ɗum yero c'est hollum debbo mo gadduɗon galle gaddanno ɗon yero eyi joni ha yero resi ɗum eyi han eyi neɗɗo kay son gaddi ɗum gaddini ɗum debbo on ballat ɗum mballa ɗum honno onon joni hunde ɓuri bonde walla anda ɗum ko kalanmi aɗa majji min ɗum ne hollum min mbawi yero on gaddi debbo ha yero on porti eyi min porti on goppiti kam on porti ala hay goto porti wona onon poɗɗi onon guiti addudemo ɗo e wuuro ngo an kay ko onon porti kadi a yiya an haala ma foti ko haalede
on porti joni hande yero joni ɓuri bonde sabu joni yero woni tan ko ivoirien o jon hollu min mbawi yontande buubel kam natti yiide yontande minen ɗum ne dagi komi mbawi ɗum ne dagi non non mbaɗɗon koko harmi ala He. non non komi mbawi hen joni holko pourquoi ko on mbawa hen hayta ɗum kay ko wona ono ko liggey ma kay wonɗo an woni mawɗo galle kay ko an foti gérde ɗum ɗon an aɗa sella hoorema minen mawɗo galle ne wawi nadde cuuɗi ni holkiso ɗum wonan ko onon goni sukaɓe onon goni mbiɗon ko gaddirɗon ko sababude oɗon gandi yero walla wona ko oɗon gandi yero ɗum tagi mon addude père wona min ni sa addi he sa wi kam père mi ado Allah e balɗe ha mbiyata kam jiɗɗam wima onon kon wayi hollum jiɗɗam wima aɗa majji no wiyete a wona ɓi haalpula ma jafoɗade mais min komi keñuɗo ɗum ɗon min heñarema sa kaɗo haala min ko tirno fof ko an tiri ɗum ko tirnoɗa ko wat feere gara tirta ɗum galle gararo haydara mo hen he haydara mo kuɗaɗa wandi joɗo mbatti sakul tawi goto anda ko gonɗon hay goto anda ko nandata no ɓuuri kuɗa ɗum Je ne te manque pas, non? Ah, tu m'as beaucoup manqué, mais ici, tu sais que avec mon mari, là, je ne peux pas bouger de... En parlant de Marie, Asi, ce que j'ai entendu ici, là, ça ne me plaît pas du tout, Asmi. Asmi, ce que tu fais là, dans cette maison, c'est pas bon de Asmi. Asmi, j'ai appris que depuis que tu es venu dans cette maison-là, hier, on n'a pas passé la nuit avec sa première épouse. Donc, vous voulez dire que c'est ma faute, c'est de ma faute. En plus, Tanti, moi, je suis en première position. C'est moi la première dame ici. Elle, c'est la deuxième. Hé, tu n'es pas la première dame. C'est moi la première, Tanti. Eh? C'est moi la première. Pourquoi on a refait le mariage là? C'est que les vieux là, ils ont compliqué les choses. Mais c'est moi la première. Hé, Boubé, c'est la première femme. Non, de non, Yero. non, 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 Tanti. Ne d'accord, même pas d'accord. loin sur ça. Hein. C'est moi qui est la première. Eh, d'accord, d'accord. Tu es la première femme. Mais n'empêche, Boubé aussi, c'est la femme de Yero, non? Oui. Pourquoi tu ne laisses pas Yero passer la nuit avec Boubé? Moi, je n'ai rien fait. Si, c'est toi non, qui as non, fait non, ça. Non, non, c'est Yoro. Moi, parfois, je me couche dans ma chambre jusqu'à 2 h du matin. C'est lui qui passe tout doucement. Je ne sais pas d'où il quitte. Il vient coucher derrière moi. Dès que je tourne, je le vois là-bas. Tu lui dis d'aller passer la nuit, c'est sa femme. Si je le vois que le matin seulement vers 5 h, 6 h, c'est l'heure de la prière, je le réveille, je lui dis va prier. Tu sais, toi, la situation t'arrange beaucoup. Le fait d'être seul avec Yero là, ça t'arrange beaucoup. Mais ce que tu es en train de faire là, c'est pas bon et tu le sais très bien. Je vais te dire une chose. Si jamais le village arrive à savoir que tu es en train de faire ça, ici dans cette maison-là, ils vont te chasser du village. Tu risques de quitter ici et rentrer en Côte d'Ivoire et laisser les Yero ici, tu auras des problèmes ici. Tanti, écoute-moi. Si c'est comme ça, moi je vais parler avec lui. Mais c'est pas de ma faute. C'est pas moi qui lui a dit de venir passer la nuit, tous les nuits chez moi. Il vient dans ma chambre là. Moi, je ne suis même pas au courant de ça. Écoute-moi, toi, tu sais que tu es ma fille. Tu es ma fille. Tu es mon amie aussi. Ce que tu es en train de faire là. Imagine si jamais le village est au courant de ça. Nous aurons des petits, aura des problèmes. Moi aussi, j'aurai des problèmes. Tu sais ce que tu vas faire, hein? Hier, doit passer 2 jours avec toi. 2 jours avec Boubel, sa femme. Ça, c'est pas si tu continues à faire ça. Si tu continues toujours de passer la nuit avec toi là. Le village là, si tout le monde est au courant de ça, tu vas sortir ici et aller en Côte d'Ivoire. Non, non, non. Ils vont te chasser ici. Non, non, sortir même, faut même pas amener l'histoire de sortir. Donc, il faut gérer ça. Parce que je ne compte même pas de sortir d'ici. Tu ne veux pas sortir. Il faut laisser Yera passer la nuit avec Je vais Boubel. parler avec lui, Tanti. Hé, toi, Yera t'aime beaucoup. Si tu lui demandes d'aller passer la nuit avec Boubel, il va le faire. Asmi, règle la situation. Je vais lui parler de avant ça. que ça empire. Je vais lui parler, mais ce qu'il veut parler là, il ne peut pas parler doucement avec lui. Lui, c'est un être humain, mais il faut parler doucement avec lui. Il faut crier gauche, droite, lui, il ne veut pas ça.